Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sakiraɓe tewteɓe nder Jaygol Pulaku TV, mi hinni on ko ɗuɗi, mi hofni on bandirawo moɗon Saleh Hassan. Kai bandiraɓe, balɗe ɗuɗɗe mi nani ƴami moɗon ɗuɗɗi, duniya ɗuɗɓe ƴamanami mbi'a toye Saleh Hassan, toye Saleh Hassan, ƴama Adamu Haruna. Afwan banne am muñare, mi ma'atinayi nder channel meɗen Jaygol Pulaku TV ko kuma nder fadaji meɗen ɗi WhatsApp. Mbimi mi waɗe jahangal, amma jahangal immaniyam seɗɗa. Mi waɗi ngal alhamdulillahi jippake jam to waɗi machallah, kuma inchallah joni wittoye dow kuuɗe. Dama Jaygol Pulaku inchallah ngol darata ko ngol waɗe ga waddangon on bidiyoji bantano mbowɗon. Woɗi machallah, mi hinni on ko ɗuɗi, mi hofni on i ƴamamɓe am, i nodduɓe am, i téléphone mbaɗi gewigo Saleh Hassan noyi lawol, a jippake jam, i ɓe ma ɓe ngala habaru ma. Mi waɗi jahangal fu kana mi yetti on, mi hofni on ko ɗuɗi. Yewwa, hande bo min gaddani on tindinore feere deidai ko larani wodi sakiraɓe feere pe'inaniyam ƴamol deidai iɓe mari téléphone, amman téléphone maɓɓe ɓe mbawa je non no ɓe mba'atirta je bindi Arab. Iɓe giɗi ha ɓe binda je Arab, bo ɓe mbawa je no ɓe jahata ɓe actiba je bindi Arab ɗin ɗi ngara. Duniya ɗuɗɓe mbaɗniyam ngol ƴamol, imi hokka, mi jaboɓe ta ɓe feere, misali ta WhatsApp, mi waɓe ranno mbaɗɗa to ha nyumtumi ha mi wara mi waɗa bidiyol go'otol mi yerɓana en fada meɗen marɗo haaje fu kani ka yo yahe ton rara. To gamma noon misali kama joni ha mi holla on jeyi non no ƴamol ngol fa'arte nattu nder WhatsApp. Misali joni raɗɗo ɗum WhatsApp, ta waɗi jeni hini ayi jotta a yiɗi binda Arab, binda je larabci, to an yo raɗɗo joni to gi English tan ɗum windata, wala ɗum windata ko ɗe bolɗe, wala français wala larabci. Jotta da ɗum wodi da ɗo je a yi'e gongel kungel je maf, kama maf, ta meyi dow maagel sey ngel waylitanma, to amma jotta ɗum wala jotta. To noy mbatten koƴowen ɗum warta ɗo latto joni to ha en giɗi binden Arab. Jotta ayi to a memi ɗo, ayi jotta katun tan ɗum waddantama jeyi ira ko ɗo aro, to an bo jeyi Arab giɗɗa. To jotta ta yiɗi mbaɗa kuje ɗo sey ngara mema ɗo banta en hini on gi'i dow toɓɓol ɗo, tatol ɗo kol gi'oton, tatol ɗo sey ngara mema dow makol bantani ɗum omtante, sey ngara ɗo less ɗo je to windi settings, to français ma yi'e parametre. Ngam ma gi'on mi waɗani hin, to mi wi mi dase kulel ɗo ɗum watta ko hanjum dasanoyi mi ngel mi holla on, sey ngara mema je dow settings ɗo. Yewwa, arande mata a memi sey ngara ɗo je to windi language, on gi'i sey mema dow majum bantani. Ta memi ni hin ɗum waddantama, sey ngara mema ɗo, on gi'i at keyboard ɗum ha mi itta kuje ɗo on gi'i. Ta memi ɗum waddante kala bolwe fu, kala language ɗum marɗa haaje, to a pullo, to a kaaɗo, to a moye mani, to a ko a moyeni raɗɗo bolwe maɗa. To amman en anda fulfulde e wodi wala, sey en dari. Yewwa, jotta Arab mbiɗen en giɗi, on gi'i jotta raɗɗo Arab, ayi ara Arab, ara Hausa, Nigeria, ara ɗumani ɗum wiyete France, français. To jotta enen en giɗi koƴen jeyi Arab ɗo, sey ngaren memen dow majum bantani on gi'i, sey ngara ɗo je to windi don, ha mi itta kuje ɗo, on gi'i sey mema dow magel. Ayi jotta ɗum joɗake. To ta yiɗi ɓesda goɗɗum sey ngara je mema ɗo, to nane ayi a memi bantani ni
sey ngara ɓesda ba français ɗum to a mari haaje sey ngara mema dow majum, hanjum ma sey ngara mema dow don ɗo. Ayi a ɓesdino e raf français ra arab, ta yiɗi ɓesda kam ma sey ngara mema ɗo, sey ɓesda ko marɗa haaje. To ha hausa ma giɗɗa ɓesda, to joni en anda fulfulde wodi ha ndaren, Allah waɗa wodi fulfulde, masha Allah. Raf fulfulde on gi'i windi on gi'i fular, on windi fular ɗo, kamma ɗo windi fulfulde Nigeria, masha Allah. Kai fulfulde fa joni heɓi yahi yeso fa, dama en ndi hayrene yeso kawai ni enen fulɓe enen ne gattaki are meɗen, masha Allah. Jotta dole ma mi hoƴa fulfulde, mi hoƴa fulfulde, masha Allah. Yawwa mi hoƴi fulfulde sey mi wara mi mema ɗo dow to windi don, masha Allah. Jotta on gi mi hoƴi balaɗe noye, fulfulde e France arab balaɗe tati. Jotta sey mi wurto bantani ni mi waɗa bak. Yawwa jotta on gi'i nane wala je kugel ɗo, on gi'i nge'el nane ngel wala ɗo. To jotta to mi yiɗi mi winda arab, on gi'i mi wara mi mema dow nge'el ngel to kama mafɗum, nge'el sey mi mema dow magel bantani. On gi'i ɗum waddaniyam arab, on gi'i yen to ha mi yiɗi ma mi winde ko ɗume marmi haaje, alhamdulillah. On gi'i ko ɗume marmi haaje mi winde to mi yiɗi. To jotta kam ma to ham français sey mi ɓesda memgo dow nge'el ngel, ɓesda memgo. On gi'i ɗum waylitake, on gi'i ɗum joni ɗum waddaniyam français. On gi'i mi winde je ko marmi haaje, on gi'i ko ma am ɗume ko giɗmi fu ni mi winde raɗɗum ɗon. To sey ɓesda memgo kamma bantani ni. Yawwa on gi'i joni on waddaniyam fulfulde ma, on gi'i fulfulde. To on kottirani ɗo les ɗo, ayi windi fulfulde, to hanjum tabbitinma joni dow fulfulde gonɗa. To ha bo arab, ayi windanima arab France. To ha bo anglais ma, on gi'i arab ɗo les windi arab. To ɗo je lawol koyngol ngol tokkata e jaha mbaɗa kuje ɗo, na sey a yahi a waɗi gayrugo hala a wi'a wane waɗanam ni wane, ko kuma a waya an wala arab wala France, kawai anglais tan, ko kuma France tan wala anglais. To waya maɗa yeson ɗo ha i fulfulde maɗa a waɗay ga chatting, a waɗay ga windirgo, a waɗa title i fulfulde maɗa nde marɗa haaje. Woɗi masha Allah bandiraɓe. To on geggiɗo on mbaɗa subscribe, on mbaɗa liking. To Allah jaɓi daga hande en garti bidiyoji inchallahu ɗo yeso kadi bidiyoji yo nangay tan. Woɗi masha Allah, mi yetti on sare.